sura 3 page 66 et 67 ka tafsir Quran 2. Idh hammat anditi tumande himmirno ta'ifatani feddeji didi minkum e modon an tafshalande di sertata wallahu tawi ko Allah waliyuha woni gido majji on o sali wa alallahi ka Allah falyatawakkalul mu'minun woni ko gomdibe ben hani holorde wala gadu nasarakumullahu kumni gomdi Allah walli on bi badrin ka gere badri wa antum tay onon adillatun kon seedabe fattaqullaha koni hule Allah anditane Allah dum hulommo la'allakum hino gasa onon tashkuruna yettene maji makko ni idi taqulu ne laado anditi to mande wi anayno dalil mu'minina wonande gomdimbe be alan yakfiyakum ene yonali on ene gaynanali on dum don fo no selli ayyumiddakum de beydanta on rabbukum jomi mon bi salasati alafin guluje tato minal malaikati immorde malaika munzalina jippinabe bala o e dum do hani on yonude in tasbiru si on munyike watattagu on huli Allah wa ya'tukum beedo malaikabe aray on min fawrihim immorde henyagol mabbe kadi ko alda e letugol hada dum do yumdidukum rabbukum jomi mom beydani on kadi bi khamsati alafin guluje njowo minal malaikati immorde malaikabe musawwimina wadabe mande hoyi musawwimina mandinabe wama ja'alahu Allah wadirali dum illa bushra lakum sona weltingol on andingol on onon e makko ko on goto wali tatmaina qulubukum e fi yoberde modon den deju fi malaika guluje cippinama naabe folinta goy naabe jogi polgal goy he waman nasru ballangal wonal illa min indillahi sona immorde kala jawdi mako ni dudi o gandal ko gal dudi o ballobe ko be dudi o wona dum folinta ko Allah mi torke mangal polgal ma ittungal folina la min Abdullah kala e durriya e dendanangal wonbe lanjentade ya rabbi al aziz kanko Allah teddudo o al hakim nyenyudo li yaqta fi yotaju tarafan fedde go ko dum woni legoy awayo o halku fedde go min alladhina immorde ben kafaru yeddube aw yakbitahum ma o fola be haysi be waraka fa yangalibu be hota do be rutto be waylito ko firda o e den don tati khaibina harako be perdube laysa laka min al-amri shay ala nama ifiyake den hay e hunde aw yatuba alayhi kama Allah jabana be tube aw yu'adhibu ma walatabe fa inam sabakam be zalimuna ko be tonyube ay on mari sababu nuzul walillahi ko Allah wadani ma fi samawati kon kon kamuli wa ma fi al-ardi kon kon kadid yaghfiru hima yafu liman sha'a wonande mo yidi yafade wa yu'adhibu hima letta man yasha mo yidi lettude wallahu kanko Allah ghafurun ko yafotodo rahimun ko yurmetedo ya ayyuhalladhina amanu kono yo gomdimbe la ta'kulu riba koni wataw nyamu riba adhafan kewale mudha'afatan sowitade yetaba benno hino sikamo nyami riba seeda haray o tawaka ka felore ka kamba bawo ko cowalle wi'a riba on haysi woni 1% haray woni cowalle on fami wattaqullahu li alla la'allakum gasawnun tuflihuna malnoyta wattaqunara hule ngeyite allati ngeyuiddatu maranange hebilanange lil kafirina wonande hefirabe wa atiullah dofto don Allah war rasula ina la don la'allakum gasawnun turhamuna on yurmoyta halegoy Allah yurminay on no gasa wasari o adondiron hittinon ila maghfiratin faade dabbugol o yafu yemi rabbikum morde ka jomi mo wa jannatin e dabbugol o do aljanna mandanda hore ma no yaaji sabu arduha yanji makkon tun as-samawati wal ardu no fotay kam muridin jeddi e leydele den jeddi hara dum kadi wejjitira kammu wejjitira leydi ka hatti don ko non larzer aljanna fotata wana jundindinde o iddatu maranama lil muttaqin wonande hulobe Allah ben yalla waden hulobe Allah alladheena ben yunfiquna beno depansa kon watta non goddo ha wana hulo Allah hino mandeji holludi din ko hulo Allah nani alladheena ko ben yunfiquna ittobe sadaka fi sarra'i fewndo satti wadarra'i e fewndo lorra woti ndar don sida tawa e mabbe masta ka yorube jungo ben tawada wal kazimin al ghaiza be moday be tikresi be wadama ndaru don sida woni ko wada dawo si a ittira e bullal
wal afina ben ya fotobe anin nasi yimbe ben si yimbe ben bonni be harala be mari capacité yottagol wallahu allah yuhibbul musinin mo yidi mojjino ben dun holli ko be wada be dipiji do tati woni mojjimbe ben walladina ben idha fa'alu sibe golli tun fahishatan bone aw zalamu anfusahum be toni hore mabbe dhakarullah be janto inde allah den henya fastaghfaru be insino lidhunubi monande bakkatuji mabbe din ene waman yaghfiru dhunuba komboni ya fotodo bakkatu illa allah shi'ona allah ala tawakambe walam yusirru be deppetota ko ala ma faalu edo ko be golli kon e bakkatu wa hum tawakambe ya lamuna ibe andi ko bonini awa ulaika be do jazaa'um joddi mabbe ni maghfiratun ko yafu yemi rabbi mordaka jomi mabbe wa jannatun aljannaji tajrino ila min tata sengol e majji alanharu candi khalidina ko be luttintebe fiha e der majji he wa ni'ma mu'ji ajrul amilina joddi gollo be do golle kad khalat gomdi fe ino min qablikum kaditi on subhanallahi fasiru jinde fil ardi kaledi fanzuru daron taskodon kayfa kana konno laturi aqibatul mukaddibin battane fenobe be hada dun do bayanun ko bangandu e wonde do qur'anare linnasi wonande be wahudan ko ne pewal wa ma'izatun ko de wajulil muttaqina wonande hulobe Allah be wala tahinu koni watan lo ino onon julbe ben wala tahzanu watan suno wa antumul alawna ko onon woni folobe ben sarti non de in kuntum ko solati mu'minina gumnimbe in yamsaskum simemi on qarhun barmeji ni taydum Musa fakad masawda ma gomdi memi ben yimbe kadi heferabe be inna don yu on jokkuto qarhun barmeji mithluhu yerudi mardon din tibi watilkal ayyamu do nyaldi fo beeda fola beeda fole no dawido ame yiltindira di bayna nasa ko ndime ben wali a'lam Allah ko fiyo Allah andu Allah non andi goy ale goy ko fiyo finnina yimbe hediti ben alladina ben amanu gomnimbe wa yattakhidha ujugito minkum modon kadi shuhada asedebe wallahu alla la yuhibbu zalimin wa ida tonyo ben yalla dande wongol tonyobe ray ko do ni darsu men on yiltode rewto den kala humpado tafsiru ma sababu nuzul ma dum isa haray o yiltoto ka tafsir Qur'an arano ma onon daydi do numéro téléphone ji 628 60 5309 même numéro Selcom Intercell amma o tafsir do haray gissa ala o do ko fi amen mene wombe ekkitade ben haray no hande kadi den darna do sabu jemma on luggi mo